waɗi ouvert professeur uji enen ken sénégal ko sénégal gonden kamɓe garata noɓe jaata noɓe goniri e sénégal ni noɓe mbaɗirta ni noɓe mbaɗata ɗo Madina Gounass kadi kadi so ɗum yawti kadi jokkodiren kadi e jangde men nde leydi ndi yaada hen ha seɗe mbaɗa alqur'ana men eɗen mbaɗa arab mi fuɗɗo mi jangto darto mi hafto gullowo feeko e jimowo setto gollowo wacco diidowo worto ɓe ɓerɗe ɓuuɓi nduwoto juulirɗe potti wuroto jangirɗe ɓurɗe lomto jaynirɗo yuɓɓa darto ko ɓesnguuji wuro cifoto o baɗɗo baɗowo battowo so jiɓarima on mi pirtowo balle jangirɗe temanto Abdoulaye Ndiaye inde ko golle cifoto golle hanki hande haalto golle hande jango jaynoɓe jangto juulirɗe kisi kidi juuloɓe juula koolo jumaji e jamaji jaaduɗi e jamanu wuroto Ablaye fusa mahato Ablaye diide worto diidanoɗi worto wolle Ndiaye Ablaye ina wacto yo ɓesngu jangu micco beele jango ɓesngu darto jumaji milimani saka milimto e fas funnange wuroto bela leñol Gounass lewru leñol Touré e yimat yimto ha saɓorɓe woɓɓe timto mi sakka to julɓe nduwoto e ɗe balle baraji e judde balɗe jokko tongol golle wuroto e yamirore ceerno heɓoto yo Allah yettin anniyama wuro ngo e ko takki nani golle ma Abdoulaye Ndiaye alhaji kawgel golle ɗe nawirayi bela leñol Gounass mo waɗi gollal min gadda ballal jettor timmuɗo Gounass e kuuɓal legal e legal